ko ɗum fof nenne ko an waɗi kam ɗum min mbaɗa andi kaalidu so yurminima taw ko baato ñano dañi fof ko jamfoto dak kaalidu mi fotamo wallude mi tottamo ɗo suudu kumtare am barmam battu fendam wattumi ɗum gooto kaalidu hanki no wiya kam ko 3 et mois min noon kam kollo kaalidu mi ronkani ay fayande mi ɓeyda ɗum ko mbiyanmami ko kala ko mbaɗanoɗa ɓeydu ɗum kilo ɗiɗi mburu codanoɗa wattu wadde kilo 4 botarɗi saɗa sorono kilo ɗiɗi wattu wadde kilo 6 ha kaalidu anda min mi hulani dépasse hirande kilo codanoɗa wattu kiloji 6 kaalidu anda mbaɗa wawani kaw an jarani kada wadda ɗum ɗon e kaalidu an kay hay sa waddani ɗum e kaali nande an ɓuuri ɗum an ɓuuri mo bang yo bang kala bange mo ƴeewɗa an ɓuuri mo ndimagu an ɓuuri mo wonde neɗɗo aɗa andi kay kaalidu wona neɗɗo sino kaalidu ko neɗɗo wona an waddanno ngar mi ngara saabu ɗum ko mbaɗanɗamo ko fo e moƴƴere sinno ko neɗɗo ma won goɗɗo mo waddi ɗum hirandam bange walla bottari am bange taw wona an min ɓuuri ɗakkitade kaalidu taw ko ɗakkitade tan min ɓuuri mo ɗakkitade min ɓuuri mo dajjitade ɗum mi jaɓata ɗum nenne kaalidu kam kaɓo e makko oɗo galle wawa haalde ha mi haɓata hen e kaalidu mi ñagotomami tan ko gueɗel gotel mbaɗirannoɗa ho Allah waɗir Allah saabu ɗum babba so fettima fettirima on nandat te mi yiɗa ɗum tawma hen waɗir tan saabu Allah mbimi woppum fetta kaalidu wona mbabba min ngol ɗon konngol min mi jaɓani ɗum mbabba so fettima fettu ɗum kolla ɗum an ɓuuri ɗum negde walla mbabba fettima wawa ɗum fettude hoccu sowru piya mbabba ha anda an ɓuuri ɗum negde kaalidu ko fetti kam joftotoɗo yiɗa ɗum de mi woppirtama yiɗa ɗum de kaw kadi min mi accata bonene waɗa aɗen min miiɗa probléme wallam tan saabu Allah waɗiranmo saabu Allah e nelaɗo mum e saabu enɗam e saabu lewru korko nduɗo sa paari robinet o manna kam ɗum kannare ya wonnam kannare robinet hay robinet moɓe ƴoganno dakki Cham an kam min ɗo Dakar ɗo ko galle ma jippimi walla koye bottari ma mbasimi walla ko holɗum an ko jakata e wuuro fof ara wiye yimɓeɓe e mbaɗannoɗo 4 jours waɗi 15 jours en walla min soodi mi waɗa ɗo 500 jours koye ma jippimi walla koye ma payimi. Assalamu aleykum. Esam no gorɗa aɗa waɗo weltuɗa aɗa selli wallay joni jippiɗa no way tawa no gorɗa aɗa selli machallah alhamdulillah tawa jam tan aɗa selli machallah kadi jafoɗa selli ko sohru ma acca bisimilla esana no korɗata tawa walla i nan ɗo tan ɗon ɗo findiri fokkaluji murtandare ayide wallay sawa aɗa selli eyo mbawa liggoyo kam sawa sawa kam alhamdulillah haalde gon kam esam ko yettude Allah alhamdulillah Allah ni waddi me patron moƴƴo Allah no waddi me patron moƴƴo Ibrahima ara handi hen machallah ka cuulel moƴƴel ka nehiɗo min ka teddinɗomi machallah kadi ka teddinɗo jinnaɓe ma machallah an ko jaam tan mbawɗa hebde wallahi machallah kono Kalidou min ligge mawo guila mbattuɗa keptuɗa ɗum machallah mbiɗa yi hen hooram no fewi wallahi ay côté ñamele ɗe ko mbimami ko joni watti arde fruit on kon e ɗasi noon kon machallah chaque kumtari ko ari ɗum tagui mboɗo welti hen no fewi ñawi tan yo Allah jutno ha juuti inchallah so Allah jaaɓi wallahi ka moƴƴo wallahi e caggal ɗum ɗon kadi mboɗo yinno wasiyade mo aɗa andi hankkadi ni Allah waɗi a danci liggey oɗo environnement arrangeanimo ayni min sini ko sagam ƴeewa ane Dieynaba hay sin ƴeewon ɗo tan appartement tokoso mbaɗon 3 mois ayni gonon par ce que an aɗa andi ka liggotoɗo sahara monta jamma jippuɗa subaka aɗa andi oɗo galle kam environnement o wawa foftade ɗo en ko gulali wuuji donc so heɓanomo ane Dieynaba ƴeewon appartement mbaɗon 3 mois haysi min kam
hay somi heƴani ala probléme ala heƴat hay somi heƴani ala probléme heeƴi ala probléme somi heƴani ala probléme eyyi ko ɗum ɓurnimi quoi a jarama Essam mi nani ko kalɗa ko wallahi te ko wasuyo moƴƴo ko kalɗa banggue ñamere ɗe noon firwi o e tange mo ɗum kam ko an jeeyi ɗum ayi ɗum kay machallah wallahi mbirunomami ni tan so wona ken keɓani wallahi kala ko jiɗɗa ko ɗum min wallahi mbaɗa machallah yallah junno eyyi banggue galle o kadi mami woppu hen hakkille ɓuuri de saabu waɗa andi ni min mi ardano galle kawam pour duumade ɗo wallahi mi arno ɗo tan so Allah fawtima kam ko fawino kam ko mi yiiloyo banggue goɗɗo ɓuuri de tato joni noon ligguey waɗi e eɗen keeɓa seeɗa aɗan ɓooyi judde kam il faut mi ƴeewoya banggue goɗɗo to ɓuuri yajde mi hetto toon min e Dieynaba so Allah jaaɓi te annene ka keƴowo toon so ala probléme pourtant ala probléme hay soɓe heeƴani ala probléme ala probléme ala probléme wallahi moƴƴi firwima hande noon ari kadi ɗum to ɗo Dieynaba fewron ɗo wallahi moƴƴi donumi tan non an mi duurimama an ko moƴƴi tan keɓata machallah ko moƴƴi tan keɓata wallahi Kalidou machallah eyi mo pouwa tan poftoyta wallahi wallahi omone nder omone nder wallahi e ɗum sa oɗo environnement e ɗiɗo haasideji sa rewi ɗum perta liggey ma kadi wonta kadi min kadi mboɗo boore ñamede ɗe no gurso min mi ara sanmi mi ƴewoɗo ko jaabi kam kañum allo ceerno Siraji mbaɗɗa e tampere an no Ibrahima waɗi mbaɗɗon e liggey no golle ɗe jam tan alhamdulillah sonnajo omon ɗo omay jam eyyi Kalidou de e alhaali makko tan noddirnomami caggal omon toon alhaali makko noddirma ceerno Siraji kam jiɗɗo kalɗa e Ibrahima an Kalidou min waddimo e Ibrahima ha watti ligga toon wona somi yi noon ko fewani ko waɗata mbaɗa foti mon noddude mi haalna mon dak Kalidou o mo jii toon est ce que aɗa andi Kalidou ala casier judiciaire o waɗi prison 9 mois 9 mois heccanki noon ko jippiɗo o addi ɗo saret on fof hen tiwoji e machine aji gaddoji ndiyam ɗi eyyi woni machine aji mon jaltinoji ndiyam ɗi wallay koye saret o fayi ɗum gandumi noon ɗum on ala ɗum kay on dokkirta ɗum way tiwoji onon dokkima hay tiwoji on dokkan ɗum eyyi ko ɗum kono kalde e makko walla taw ko jogorɗo mon bonnande mbaɗon feere ndi wongo haalan Ibrahima eyyi ala tiwoji jarani wadde vérifié sa welama riwa eyyi woppu hen haqqille ma boy Kalidou wona neɗɗo fewɗo wallahi min pour min o change ɗum tawi gaddumomi toon acca bandiraɓe nan ɗon jaafoɗon eko esquete yo taƴa min jiiɗi ko Eul Vision daña 100 000 abonné haade korka ka gasde onon yeeɓoɓe ɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗe abonné onon wadɓe abonné ha paari ɓe mballe heddiɓe mbaɗa abonné ko challenge jiɗɗen wadde ni wawi wonde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe par ce que Dieye Seyno ko ɓiɗɗo pullo mballen mo daña 100 000 abonné wadde jeehe mbaɗe abonné walla mballon ɓe mbaɗani taw abonné ɓe mbaɗa abonné on jarama. assalamu aleykum wa rahmatullah oko ceerno Moɗi Aydara onon yiɗɓe Eul Vision onon waɗɓe abonné Eul Vision mbaɗe feere kala mbo waɗani abonné e oɗo chaîne YouTube Eul Vision jedde téléphone makko mbannon ɗum abonné e Eul Vision mbaɗen challenge haade korka gasde inchallahu rabbi min ceerno Moɗi Aydara tan nelaɗe almubam imi jiiɗi
All Vision dañu 100 000 abonnés on balle mbaɗon abonné mbaɗon partage c'est gratuit hay port mo woni o waɗi toon détourné camion beele ko ɗum o riwira eyyi mbaɗa andi a tinano ɗum mbaɗanno a tinano ɗum en tout cas dal ƴette disposition ji mon haalan Ibrahima a jaram kam so law lamɗo jaami kaw suka tokos an ko kalta koko woni to service kaali ɗo noɗon noon an service kaali noɗo anani ko kalɗa ɗo ko foof taw kaalit waɗi ɗum noon ala kaw annene to jiiruɗa kaalit no addi ɗo ko kalɗa ɗo ko foof ayi nenne ala kaw kaalit ɗum heɗoɗa waɗi tan wallam tan an hayso wona haydara ƴeewa lewru korko nduɗo i haydara wol allah walla kessa lewru korko ndu kaalit ƴeewan lewru ala de séparation de corps mbo waɗi o ko séparation tan mam wat feere hawriwe to min nannuɗomo toon o min yaltinanmo toon sohla jaɓi kaw ñande fof mbiɗa honne nofruma yimɓe potata ha aduna daw firto yimɓe potata kaalit so waɗi ko waɗata ko ɗaldumo e allah ɗaldamo e hoore makko ɗon haqqille makko tolni mi yiiɗa heɗade neɗɗo no haqqille mum tolni fof noon waɗirta mi haɓete kaalit kaalit so waɗi hunde hen ndewama hen ha mbaɗa ka fotani wadde woni mawɗo kilifa ɗum ko laawol la ilaha illallah kawam kam ne selli ko limɗa ɗo ko fo allah